Gidam gidilenyor. Gidam gidilenyor. Gidam gidilenyor ngal. Adama Balderino, Eino, Yopul Bendentu, Itali du Balde. Balderino yoppul ɓe ndentugo nen neɗɗo gooto jiɗiɗiren kollodiren yoyidde non won wotere e yoyidde won wotere sa dañiɗiɓe jaggo sa sajino daño woppo gande giɗo weɓani adno joni yeddi weɓani won mbaɗa sikkat giɗama ƴeewa tawaga gañama won mbaɗa sikkata gañama ƴeewa tawaga giɗama yiddene yeewino wayi ina woodi yiddi kalis ina woodi yiddi succé ina woodi yiddi ñoondam ina woodi yiddi intérêt onon mbooli jooɗiiɓe jooɗiiɓe ngam Allah geɗe kettoɗon seeɗa waɗi nden ngam mbaɗi dilli waɗi ɗi jiiruɗen yimmen hawa banmen aada ɗiɗon gaddi men tabatiyata adil aabi ɗum ko geɗal sernaaɓe moɗo jama birɗo yoɗaani ƴakku cuwi ñani yulde dadi dattaji ɓe mawnooɓe kaɓa sunu mawɗa elisade gande wonko yulde waɗi Baldirino yiddena muusi Adama Baldirino yidde bandum weeɓaani eyo sara naatan yidde annuɗo naata e debbo so yiɗima tan gonɗe soto ajiima tan ceere soko wona ɗum jawdi ma bono jawdi suko boni bruyako debbo sono banima ɗaari ɗum hey yiddemo yiɗademo sewnat debbo so yiɗanimo woynat kekkeɗe kam seeɗa onon mboni jooɗiɓe jogoriɓe ngam Allah geɗe kettoɗon seeɗa waɗi e ngam waɗi dilli waɗi ɗi jiiruɗen yimmen hawa ɓammen aada ɗiɗon gaddi men tabatiyata adil aabi ɗum ko geɗal sernaaɓe woto jama birɗo joɗaani ƴakku curi ñan yulde gadi dattaji ɓen wawnooɓe kaɓa sun mawɗa elisade gande wonko yulde waɗi ey ɗiɗiɗe haala addata haala ayiɓe wurtata coggu haala kañone gondaka yerata wino arsugo basalaga ba sayiɗi moƴƴi jago sayiɗi moƴƴi jago sayiɗi moƴƴi jago jatolna korgo bande marti yawi nannirga balde metere balde giɗeleñol didam giɗeleñol ngeɗa jara pullo